ko ni tan dum yaharat e information ji mon foko do e der Big Weltaare TV e emission mon arsar yan ngoy e galel ka minen gonay dum do e pour le jeer kala ka hocce information nod galel totto dum jey mbar yon abonne sen mon Big Weltaare TV e ha sa goddo kayji e kay on jaara. E bandiraɓe sehilaɓe min de ko dañmi ko hande koko jommali min mi wawa yah tan mi yarani ka fee mie paami kola ba hene jeppimi e oto he ɓayde mbi koɓe tafatoɓe mbeɗa moɓo mbeɗa rento yim jimi jeeyo kafe garme mum yeeyam mewnoga as kafe ɓuuɗo sappo yi waɗi mew waɗi kafe mbeɗa huccite hen ni e guite hooram de waajuma joori mbeɗa ƴeewa hena ƴaaro waɗe ka as totti mi hollu ɗum keeci tan gomi neskafe ɓole gomi mbima ndeke yawde leelde kamɓe ɓe tafeema meewa o mbi e bawɗe Allah Allah no seedi ndene kolo ba ƴeew tan tafeeɗo meewa hakkone ƴaaraade e ƴaaragol ɓolo o tafi meewa woppudimi ɗon nes kafe ɓolo gomi mbima mi ñaade hen mi ruuf kafe ɗe ndene kolo ba ton jeffate